وبركاته bandiraɓe funnangue hirnangue rewo e worgo debbo e gorko suka e mawɗo on calminama on juurama ɗum duwonama on ñagama duwawu e yafuya ɗo mbawɗon wonde e nder aduna he foof johli aduna ɗi nder leydi Sénégal e caggal leydi Sénégal min garti e yewtere mon wiyetende bitte sernaɓe men yewtere waɗo ɗo e Piindi TV kadi ko télé mo ganduɗa jamanu o foof hande ne yew ɗum nde wonno ko programme baɗɗo fayida tigui rigui woni hen eɗen gandi hande ko altine kadi ko ñalawma kadi moƴƴo ñalawmaji hande ko 29 novembre hitande ujunaji ɗiɗi e 21 ɗo joɗiɗen hande Piindi TV eɗen jiiɗi wadde yewtere meɗen bitten sernaɓe men taw eɗen gonde musidɗo men sehil men ceerno men moƴƴo men gandu men jontaɗo jaɗɗo e jamanu pilɗo pamɗo ganduɗo ko aduna o yahata koko woni biyete ceerno Babacar Diallo ko on tigui jodiɗen ɗo hande hol sababu jonde nde ko addude ɗo khalifa mawɗo e nder leydi Sénégal khalifa mawɗo e nder aduna o khalifa mawɗo kadi mo gandanɗa hoorema wonko waɗi e oɗo jamanu e oɗo aduna biyetede ceerno Amadou Demba Sokone on jiɗɗen yewtude hande taw jeytiden ɗum ko musidɗo men mo ganduɗa wiyete ko ceerno Babacar Diallo mo ganduɗa kadi ko neɗɗo baɗɗo fayida no fewi ko mbaɗo tafsir ɓurana toon to rue 13 Angalbende jama mawɗo gonɗo ɗo noon kanko watta ɗon kala nani korka kanko watta ɗon tafsir ɗum noon ko neɗɗo baɗɗo fayida no fewi kadi neɗɗo kadi pilɗo joguiɗo gandal kadi naftoriɗo gandal mum kadi hokki kadi bandiraɓe gandal ngal e fi sabilillahi wa rasuluhu on wiyete ceerno nani de Babacar Diallo ko wona ɗum ko tanum mo ganduɗa ceerno Alpha Abdoullahi Hawa ko tani ko ceerno Amadou Demba noon ko on tottiki khalifa o manano dinno tani ko ɗum noon ko neɗɗo mawɗo jooɗi ɗo ko neɗɗo baɗɗo fayida kadi neɗɗo jotodiraɗo e jamanu he foof kadi neɗɗo gowɗo jooɗade e télévision ne filme en haala ko Allah wi e ko nelaɗo Allah wi ko on de jooɗiɗen ɗo hande gam yittude ceerno men mo ganduɗa ko neɗɗo baɗɗo fayida no fewi baɗɗo gandal no fewi kadi jaɗɗo e jamanu ɗo galle ɗo noon ko ceerno Seydou Oumar anayi Deme kañum woni ɗo galle ɗo joni kañum woni khalifa o wadde cammini dendagal anani sernaɓe Sénégal dendagal sernaɓe aduna o dendagal kadi ceerno garnoɗo ɗo jewtuɗen mbaɗɗen muɗum bitten sernaɓe mum salminama tigui rigui i juurama ala no mbaɗanmi so wonami tottama konngol o salmina bandiraɓeɓe ɗum noon ceerno Babacar Diallo bisimilla ma aɗa huccite technicien ji ɗi ganduɗa hoorema ko waɗɓe harallaɓe waɗɓe fayida oɗo wiyete ko Ibrahima Thiombane goɗɗo wiyete ko Ndeye Fatou o ga keɗɗo ga jogguiɗo gueɗe ɗe wiyete ko dak ɗum noon oɗon gandi ko hunde mawde wonɗo wayi no wayatno ni e ñaguima Allah fuɗɗorade bisimillahi rahmani rahim jofdiren alhamdulillahi rabbil alamin Allah ceerno Babacar bisimilla wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh ceerno alhaji Daha Thiam min juurimama min calminima emin calmina kadi kala ɗo haalpulaar woni mbi o mbimi e mbimami ƴeewona heɗo Piindi TV emin calmina gollotoɓe e nder télé o fof amrude e sehel meɗen Abou Thiam Abou Diop e ceerno Hamad Thiam jottinana min salmina ɗum amen e maɓɓe an ceerno Daha Thiam min calmini fof en juurima fof en kala haalpulaar min calminima aywa a namnima mbiɗa yewtere feewi ko e kaniraɗo biyeteɗo Alhaji Ahmad Demba Sokone ceerno Daha naam eɗen jewta hande e maayo gandal Allahu akbar eɗen jewta e waliw Allah machallah eɗen jewta he arif fu billahi nde wonno kanko ceerno Alhaji Amadou Demba ma en garo hen yeeso na jiiɗa heko ɓuri sattude wonde windude tafsir nde o windi tafsir mo ganduɗa tafsirul Qur'an omo yaha e juz uji 15 machallah
nde o windata tafsir o ɓe ndaara on sa'a so limama holko woni tafsir e dow leydi heewani sabu nden ɗo e leydi men o wayno ruhul bayaɗe hasiyatu sawi jalalayni en tiidi o yaddi hen ko ɗum waɗi goto he anduɓe araboɓe nde nani deftere nde ha yiinde wi est ce que ɗum ɗo ko nefu ɓaleru waɗi mi yiɗa yaltude aduna mi yiyaani o baɗɗo ɗum allahu akbar neɗɗo noon taarih muɗum jaheten wallahi kono forde mum en mbawa ande eyyi ɗon jiɗmi ko namdadema namdal gotal namdal ngal ko ni sifori kanko ceerno ahmad dem alhaji ahmad dem sokonu to jeeya duuɓi ɗo wuuri hitande ndewi aduna to jangi to jangini e hol kawsaji allah ɗo waɗi barakallahu fi ceerno alhaji ahmad dem sokon radiallahu anhu omo hoɗi he aduna 1890 hitande ujunere e temedde jeetati e capanɗe jeenayi e jibinande isa so ɓetama e banggal hijiriya kadi na jogui dat mum hol nokku biyeteɗo Mankabo ko e région Sédhiou ɗon yi aduna toon o yalte aduna allahu akbar holko woni sababu ceerno ɗaha allah subhanahu wa taala ko e hikma hunde fof o fawi so a ndaari oɗo histoire cheikh alhaji ahmad dem sogo na waɗno alliyanke gando mawɗo waliw allah ji anoɗo Guinée ummi gune naati Sénégal mataw ko alhaji oɗo cheikh oumar fouti wonno haaji mum siko wittude gueɗe mum walla o ari kanko on ɗon cheikh mouhammadou diallo ha o yetti Ndar o hoɗi ɗon e jama goto alliyanke arif billah wari gando fannude fof o woni ɗon na waɗi sohnajo horɗo allah mo allah fewni yii ɗum ɗon andi oɗo ko alliyanke na woni korɗo allah moƴƴuɗo o wiyeteno ko Lissa Ndiaye sohna Lissa Ndiaye Lissa Ndiaye ƴefti pellital somci ceerno mouhammadou diallo ko kanko wuppata kanko pasata kanko fittata ko kanko ñamminta ko kanko o dadi tan allahu akbar felliti ligganade neɗɗo allah felliti ligganade oɗo ceerno mouhammadou diallo allahu akbar omo joguino ɓiɗɗo no wiye Banna Cissé kanko o Lissa Ndiaye mo jogui ɓiɗɗo debbo no wiye Banna Cissé jamanu ari ɓe hen mbi kanko ceerno mouhamadou diallo o yinno ko ruttade Guinée ɓe mbi ala ko batte Cheikh Oumar o rewatnomo yaha woni o immima ɗanngal immorade to darto yahata ko o jogino he almuɓe mbo wonduno he almuɗo biyeteɗo Hama Ñebbe ko Sowore onon fu ɓe mbiyata Sowore eyyi ɓe mbi ko Hama Ñebbe ɓe mbi ala ɓe ɗum mbiya Hama Diallo kono inde mum tigi rigui ko Abdoulaye Diallo non woni inde mum wallahi ko e dental ceerno Abdoulaye Diallo he wonɗo woni ɓe gimmima ɓeɓe jaha e hoddirore Allah ɓe jahi ha ɓe jottoyi e nokku waɗi wiɓe ko e région Kolda ɓe mbi ala ko e région Sédhiou he ala koli haali ɓe ngari dal ha ɓe jottima nokku no wiye Mankabo oɗo Banna Cissé ɓi Lissa Ndiaye woni joom suudu alliyanke woni joom suudu
oɗo biyeteɗo Mambara Dem. Mambara Dem di a koye dental he. Oɗo Banna Sise woni joom suudu mum. Joni oɗo Banna Sise on Mambara Dem e kanko Abdoulaye Hama Diallo Abdoulaye Diallo oɗo kanko Abdoulaye Diallo oɗo woni joom suudu muɗum heɓi ɓiɗɗo holno yettete Diallo on ɓe mbiyta inna mawɗo kono ko Aminata Diallo woni inde mum holmo jibini ɗum ko Hama Diallo oɗo kanko inna Diallo on ɗon woni joom suudu Mambara afwan woni joom suudu Mambara Dem ɗon nde Allah hoddiri oɗo Mouhammadou Diallo sanki wari oya mofta toon to Casamance e 1890 woni oɗo ceerno Mambara Dem joom suudu mum yettima on wonɗo inna mawɗo maytere ko Diallo inna mawɗo ɓeɗo mbiya Aminata Diallo o heftima woni Mam Alhaji Amadou Sow kalten haala bismillah donc Mam Alhaji Amadou Sow kon jibina o ari aduna ko 1890 hol wuro manka boto Casamance woni hankadi Mambara Dem nani eggana arta sabu ɓe fof haal pulaar fuuɗi moni ko Fuuta Sénégal ɗo minen wonɓe Saloum ɓe yo fof ko Fuuta tan sa ɓe asi ɗo o mo ginnanuɗa joni taniraɓe Alpha Abdoulaye Hawa e moni ko Fuuta to Kanel to wallahi mamiraɓe mum gimmi toon babiraɓe mum wallahi ɓuɗo woni kanko bam Mambara Dem nani arta ɓe hoddirore Allah ɓe ngari ha ɓe jotti e saare nawi e jooɓen Galo to Saloum ɗo yawmi muli Casamance yo tan ɗo coon ha ɓe jotti saare nawi e jooɓen Galo sa ari ha Ndofan Lade a tellori hirnange aɗa ara e wuro nawi e Tandabar ko wuro seedaraɓe sa yalti Tandabar aɗa falga ɗon weedu maw ɓe mbi kam ɗum ko sa jooga sa wirtima weedu ndu gara e jooɓen Galo ceernoɗa ha hikma Allah subhanahu wa taala holko addi Mambara itti ɗum to kanko kadi kanko on waliyu Allah jahluɗoɗo e waliyu Allah on waliyu Allah sukkuno ko teppere Cheikh Oumar Fouti ɓe ngari ha ɗon ɗo jooɓen Galo ndeke jooɓen Galo wonko woni ɗon matode gol ɗum jooɓen Galo Cheikh Oumar ari ɗon Allahu akbar jooɓen Galo Cheikh Oumar ari ɗon lekkina wonɗo ɗon nawi e ɗooki ɗooɓe yimɓe ne gandi ɗooki yimɓe fof ɓe ɗa gandi ɗooɓe on gandi ɗooki ki yahino ha ɗo yoorata heddori bangge kecco bangge goto o hecciɗo oya yoori bangge yoori bangge Cheikh Oumar sallidiɗo tan ɗooki wilti ha ɗo kaldatmi e ma ɗo hande ñalawma hande o miɗo wawma jabbude e junngo hoddirore Allah ha ngara e ɗooki kikin ɗon ɗooki baɗo mum camata Allahu akbar Allahu akbar ko ɗon Mambara Dem arti la hikma Allah woni o ɓami pawgal o wasiyi kam Mambara Dem kono o wasiyi mama inna mawɗo woni Aminata Diallo eyi jitnaɗo mama Alhaji Amadou o wi ɗum gel ɗo cukari mbiɗo jiɗi so tawi mi yalti aduna he ngal ɗo pawgal aha miɗo waggirma totti ɗum jande alors yo janngo ɓurana tottoyta ɗum ko hol oɗo skay ko hol oɗo tottoyta ɗum sabu Mambara mbo joginoɓe o jiidi yumma e baba mbo jogino ɓe o yiidi yumma goto ɓen miñiraɗo mum no wiyeteno Mamor Yacine Dem omo hoɗno nokku no wiye Guy Suuh
to Kajoor ko ɓe arɓe tan de kono ko fulɓe de Guy Suux to Kajoor toon Mamor Yacine hotno o wi ɗum ngel ɗo cikolel si Allah jeeyi kamɓe oɗo ñaw ya tuttu ɗum Mamor Yacine bamum jangina ɗum Allah jeeyi ɗum e on ɗon ñaw Alhaji Amadou Deme radiyallahu anhu na tolni e duuɓi 5 ɓe mbi duuɓi 7 woni korɗo Allah tuttuɗo hoore mum Allah dewowo Allah gonɗinɗo Allah teelnowo Allah tottuɗo juuɗe geɗal o kala ko wasiya to banggal Allah ma o huɓnu woni inna mawɗo mama inna mawɗo Aminata Diallo radiyallahu anha nde yonti dalde o ƴefti on ɗon mamam Alhaji Amadou Deme Sokone o totti ɗum no o wi'ano o yo totti koye on mamam Alhaji Amadou Deme dari ba ɗon ko jangi fuɗɗi jangude alquran ɗo Mamor Yacine Deme to Guy Suux to wiyete Kajoor wuro go Guy Suux wiyete o jangi ɗon alquran ha o telli o hoñima alquran ɗo waɗi wiɗo ɗon o hoñi alquran kono o janngani kaɓorɗe tawo o janngani tajwid nde wonɗo alquran no jogii toon kaɓorɗe muɗum wiyete tajwid ko macciraji mum to nder woni o arti Salo kanko Ceerno Amadou kanko ni haali o wi tajwid noon jangguiɗo ɗum ko biteɗo Ceerno Abdoulaye Samba to Fouta Ceerno Abdoulaye Samba waɗi o yahi Fouta laabi ɗiɗi o arti o yahi laabi 4 kono laawol ɗiɗgol no gonno o yaadi e miñi ko mbo o jiidi yumma goto kono ɓe jiida bam o woni Mam Bocar Dia Mam Bocar Dia nde o taalifto defte mum ɗe kanko Mam Alhaji Amadou Deme Sokone so windi bindogol sayngol tan a jara ɗum no heewi annduɓe ay Ceerno Mountaga radiyallahu anhu jangguiɗo min o min mbiyatno bindi makko ɗe ko gonɗi mbarodi kono noon sa ari a ittata so windi sa ari hay goto wawa itta kadi ɗon ko eɗen gandi ko almudu Ceerno Mountaga Tall woni ɗo kadi ko almudu mum kañum nehi ɗum ha ɗo e ɗeɗo darno yahata ko jaɓɓal mum yahata ko haala mum yahata ko gurdam muɗum jokko Ceerno aywa woni o toon o waɗi tajwid ko biteɗo Abdoullahi Samba on jangi ɗum kaɓorɗe alquran o reeni alquran o reeni fannuji alquran fof to banggal qiraat fi anwa'i qiraat qiraatul asra sabu alquran qurra o en koɓe 10 ruwat en koɓe 20 Allahu akbar kaari fof no jogii raawiji ɗiɗi ko wayno sa wi abou oɗo ibnu Nafi imamu Nafi on ɓe wiyta qari'ul madani o jangini alqur'anul karim ɗon jamanelaɗo o to Madinatul Munawwara duuɓi 9 mo jogii ruwat en ɗiɗo biteɗo Warsh e biteɗo HAAL Warsh noon wona noon wiyete Warsh firti ko culel mbiɗi ko mbiton heɓeɓe ko culel heɓeɓe eyyi walla konngol haali haalu nde wona ɗum woni inde mum ko Issa o wiyete machallah aywa ɗum ko bange goɗɗo eyyi pour andindema tan janngoɓe ɓe koɓe 10 qurra on koɓe asra ruwa en koɓe 20 raawi fof no jogii hafroɓe ɗiɗo woni Cheikh Alhaji Amadou Deme radiyallahu anhu kala raawi mo gaddanɗa ɗum e qaari mo jangi fannumo Allahu akbar woni o naatani hankkadi honɗum jangude gandal ɗum kadi ko goɗɗum ɗum ko goɗɗum woni o immima fewde hankkadi ruttade Fuuta to asli mum immori to to umroto toon jangoye bisimillah ɗon noon o yaari ko Imam Bocar Dia on kamin jiiɗi ɓiyi makko ko hol junngo ceerno o idi arde ceerno mbiteɗo Alpha Ibrahima Aw to Madina Jaaƴ o jange on gandal si en naati e détail-uji yaajet deftere o jangi si en naati on ɓurtat no wawi ƴerde eyyi ɓe mbi
on yalti aduna o arte jungo miñi ko alpha muhammadu aw on non ko walalde hudi hodno walla ko walalde naaji o yalti aduna ala kulli haalin goto mabbe yaltu aduna o yahe o yaha o continue ɗum o jangi toon fotde matiére aji ko jangeteno o immi ɗon o yahi to cheikh ahmadou mouhtari youn on woni ko giijiloy on wonɗo ko giijiloy o jangi e on tuffatul hukama ene gueɗe goɗɗe ko ɓuri hawnade ceernoɗa eyyi ɗum min yiiɗi andude gandal cheikh ahmad tidiano cheikh ahmad dem ha hawri ko duuɓi 4 ha o hawrindini gandal fof allahu akbar ndew dokke allah ɓe mbi duuɓi 2 kono duuɓi 4 woni o hawrindini kala gandal ko janggeteno ɗo kam e afrique ɗo e ɗo men dar woni ko fiqhu o wonti alima kulli fallin woni ko maani woni ko badi woni ko bayan woni ko taf woni ko luga woni kala ko jangete e majlis o hawrindini ɗum duuɓi 4 ko dokke allah tawte wondemo hafizul qur'an qira'atul ashra fof nane hol allahu akbar e nder ɗum noon kawise mum ɗum ɗi jiɗɗen haal tangati waɗani waktu o natti wuɗude moƴƴi e jeeri woni o arti salum nde o arti salum ne eɓe gondo toon e wuro o eggi gure kewɗe e nder salum gure kewɗe ɓe jeehi ɗum e nder salum a faami kono ɗo ɓe battini ɗo o woni ɗo wiyete sarema ñebbe o woni wiire ɗo wiyete mbaɗandar o ari ɗo wiyete gaagi sérif ɗo mamam alpha abdoulaye hawa tawi ɗum taw nani habar mum ari ɗon jaggi wirde mum tantanim allahu akbar woni o immima gaagi sérif ɓe mbi o rewi nokkuji si en ƴefti tan temps o émission o il faut résumé tan mbatten résumé mbaɗeten woni o immi ɗon hankadi ha o naatoyi soko ari soko wiyeede toon foyre nde e ɗum taki wiyede ceerno amadou dem sokon amadou dem sokon bisimillah o jooɗi ɗo o fuɗɗima noon hankadi jangini alaji amadou dem jangini seernayi ha o jangini pulaar ɓe o janginaɓe fulɓe mo jogino mamiraɗo goto omo wiyete noon alpha abdoulaye ndulla dagga jiiri alpha abdoulaye ndulla oɗo alpha abdoulaye hawa diallo taniraɗam jangini ɗum alquran ha paari woppi ɗum o yehi to cara alaji amadou dem sokon alaji amadou dem sokon jangini ɗum gandal ñande o jangini ɗum ha o ɓorti ɗum o wi fulɓe so on jiɗi namnoyeɗe o o kam o hawridini gandi fof kanko kadi gonɗo alaji mam alpha abdoulaye ndulla to jagge jeeri wallahi woni taani on jibini ko bamma wala ko nene ma jibini ala ko alpha abdoulaye hawa jibini baba eyyi kono on ɗo ko mamam kono ko alpha abdoulaye ndulla o wiyete bisimillah ko alpha abdoulaye ɗi kewi to 5 minutes eyyi na woodani ɗum ɗon tafsiraji woni émission men nani gasa kanko oɗo cheikh ahmad dem o fuɗɗima tafsir makko o 1939 deftere nde wiyete ko diya o najjirayni fi ala ulumi taifatayni mi anda en tout cas deftere nde woni jusuji 15 ɓe nogas ko jogui deftere nde ɗo anda mo jogui wiyetede qasidatun fi gharibi lughatil arabia nden ɗon ko kala konngol cattugol e arab o yuɓɓi ɗum woni jimɗi omo udditirri deftere nde ya ayyuha ibbul asirul qalbu fi zeynabi faman la'la wattata wattakhya wal karnabu nan anani o wi woman ya'bubu wal ya'subu wal shahbubu wal kabkabu allahu akbar wama sikkitu wal hinnitu wal kibritu wal qarnabu ko konguɗi cattuɗi nden ɗo deftere nan ɗon allahu akbar hol nden deftere fawi hen gasata mo jogui deftere wiyetede as'ilatu no ujuba fi dariqati tijaniyati wa shar'iyya mo jogui deftere wiyetede rawdatu nadiya alal maqturati duraydiya mo jogui deftere nawi e tasɗirul manzuma ibnu marzouk hayatu cheikh oumarul fouti a faamide mo jogui deftere wiyetede tamrinu tullab ala fahmi mulhati l irab anani de defte gasata mo jogui deftere wiyetede al iqaz lil wasnan mo jogui deftere wiyetede jala ul fuhum min fathi allamul ghuyub
bu jogi def tari wiite talbinul arabiya fof ko kanko talifi gasata nasihatul ikhwani nani toon ifadatul mustafid fi aqidati wa tawhid ko deftere alhaji mam alhaji amad dem sokon on wano iraji fi rihlati ila ardi hijaz kasifatul hijab fi ilmi hisab sabu ko o meeron do to bangal ilmu no Allahu akbar don na jogi ton issaji jaabi inshallah so émission arti sabu en gartat en gartat do ko do ganduɗa émission ko bettuɗo en gonga a faami bo jogi deftere talifi deftere wiitede tanfisu salihina min waswasati talihina a faami mbo jogi deftere mbo talifi deftere wiitede al abdu samin fi hadisi sadiqil amin anani mbo defi jogi deftere wiitede ar rasailul mutafarriqa fi hukmin wa mawa'id wa fatawa mimma yata'allaqu bi shari'ati wa tariqa Allahu akbar bo jogi deftere wiitede risalatu fi talaq defte gasata ɗum ɗon fof ko e jungo makko o woni alhaji ahmad dem soko radiyallahu anhu ɗum ɗonon ko jubbande jubbu e seeɗa waɗani so tawi allah rokki en gartat inchallahu taala jagginen en gartat ɗo sabu hunde fof ko en joobiɓe tan goppirɗe noon en gartat eyyi ɗum noon hade ma waynade kala ceerno jooɗinoɗo ɗo yo wi ɗum yo duwono aduna yo hokku yo sakkit duwaw mo neɗɗo fof julɗo mbiya o asadan la ilaha illallah asadan muhammadu rasulullah kene naftoro ko promotion anne promotion hono promotion gaddanɗa julɓe mbiɗo ñaago kala julɗo yo muuyan bandum jam kala julɗo yo muuyan bandum jam mbiɗo ñaago allah subhanahu wa taala seernaɓe men hellifaɓe men jooɗaniɓe allah yo allah rewe ardiɓe yo allah yaafoɓe jinnaɓe men yo allah yaafo ɗumen yo allah jippin jam e sénégal yo allah jippin jam e sénégal yo allah waɗ deeƴre he sago e nder sénégal amin ya rabbal alamin wonɓe e hôpitaux ji e jahdeɓe e ñawuji mumen yo allah waɗanɓe cellal amin allah safra haajuji ɗi waɗana en sago woma dalik alallahi kalɗa e Piindi TV adama yaade kay kay il faut waɗa ko mbiɗɗa e Piindi TV seeɗa yande ma seeɗa tan sono seconde kadi e duwaw donade haralleɓe ɓe e donade joom galle o hono alhaji dawouda moussa dia ko neɗɗo dariɗo leñol e oɗo jamanu waɗi radio waɗi télé waɗi gueɗe goɗɗe remni ñammini yarni onne kadi ko poɗɗo donede alhaji moussa dia a dawouda moussa dia mi ɓooyi nande inde makko wallahi mi ɓooyi nan darde makko e koreji mi ɓooyi nande darde makko e liggey makko e nder julɓe e nder fulɓe yo allah wurnu ɗum amin yo allah wallu ɗum amin yo allah darano ɗum amin mbiɗo andi muyane makko ko jam meho wallahi nden muyane yo allah timminde amin timminande e leñol pulaar amin ya rabbal alamin timminande e lesdi sénégal amin Piindi TV ko télévision aduna o fof gonga min komi ƴeewa ɗo Piindi TV toujours wallahi ndeysan miɗo ƴeewa Piindi TV wallahi sabu noon mi dañani ko ɓuri Piindi TV wallahi skay machallah miɗo ñaagui fulɓe yoɓe ndaara Piindi TV allahu akbar sabu Piindi ko ɓesnoje gaddoyta gonga te so ɓesni tan ma en allahu akbar te ko Piindi TV machallah allah waɗan en jaam amin uddita en adunima mi haralleɓe salmini yimɓe fof mi salmini compagnie gonɗo o e Piindi TV fof debbo mum e gorko mum yo allah wat tawfiq ha dañen teleji amin e nder Piindi TV ya rabbal ane alamin kadi yo allah reno amin allah uddita haaju amin allah walluma waɗanma cellal amin ya rabbal alamin salamu bandiraɓe gasi ha laaɓi e nde wonno ko foti noon ceerno amadou alhaji amadou dem sokonu haalde ɗum e nder mintaji capantati ɗum newaki safara mum tan ko artude ɗumen ɗo gongol o jokkitano en yewtere nde dendagal noon yeeɓi yanke Piindi TV ɗo mbawɗa wonde nder leydi sénégal caggal leydi sénégal allah jarama on jarama min beltima allah janaɓe min beltima e moon kadi kalifa moon allah ndeɗo yewtere kadi ndeɗo yewtere kala ɗo cohluɗon emin noto on ɗum cuhluɗon min foof emin paari pour arde e moɗon mi rende e moɗon ndeɗo yewtere diine ceerno allah jarama a jarama yo allah yoɓɓe moƴƴere o woni koɗo retraite engal 22 ɗo jama gonɗo ɗo kanko waɗon tabtito ɓuurano kala korka o wiyete ceerno babacar diallo neɗɗo moƴƴo timmuɗo kadi ko neɗɗo baɗɗo fayida kadi neɗɗo fof kadi jiɗɗo jokkodire makko jokkodire ma jokkodire makko so tawi jeeɗo o ñaawi ko wona ɗum ko hen karallagal ngal ko musidɗo meɗen ibrahima thiombane ene wonde ndey fatou ene wonde e dak ɓeyde goni ɗo e huccitnoɓe moon ko musidɗo gonɗa ha caam illa ligga ha émission goɗɗo e ceernaji goɗɗo so jeeɗo o ñaawi